kaburuji e demngal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon gonɗen hande ko jamma dimanche nogas tati lewru août hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom gonɗen joni ko waktuji sappo ɗo e Cincinnati ko ɗin waktuji joni toon to New York e toon to Miami toon to Sénégal ɓe jarata joni ko 2h du matin toon to Paris ɓe jettimi 4h du matin toon to Riyad ɓe jarata joni ko 5h du matin habruji moɗon e ɗemgal pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington tumnadi kadi ko yalti e ñalawma hono kanko gardiɗo minorité démocrate en non gardiɗo sadiyankoɓe démocrate toon to suudu représentant ji hono kanko Hakim Jeffrey en wiyama joddima toon hande Jared Kushner noon ko yesum Donald Trump andaka noon holko woni sababu kanko Jared Kushner mo joddo e Hakim Jeffrey ko yalte mabɓe kamɓe démocrate ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof ene wayno ko kulol républicain e surtout kanko Donald Trump ɓe goni koye fewnitade so tawi kamɓe démocrate ɓe ƴefti laamu holno ɓe mbawi liggodirde ɗum noon tumnata hande ko yalti e parti démocrate en surtout ene kadi toon to biro makko kanko Hakim Jeffrey mbi wonde ko kamɓe démocrate en soɓe kefti cuuɗi ɗiɗi fof walla soɓe kefti suudu wawndu wonde fof en jiiɗi liggodirde républicain ji kono ɓe liggodirte républicain ji ko so tawi ɓen ɗofto condition ngaji ɗi ɓe mbiɗi ɗum ɗon ene wayno ko kamɓe gardoto en gardigu mabɓe ko kamɓe kadi ƴewata hol kuule kamɓe républicain e démocrate ɓe liggotto pewntagol kadi ko fati ɗiɗo woteji hono toon to hono kanko Tim Scott jeeyaɗo toon to sénateur jeeyaɗo toon to Caroline du Sud e nder konngudi kadi ɗo ƴewti o wi wonde ko ene wayno ko Darlene Graham ko neɗɗo mo supporti kadi ko neɗɗo ganduɗa bawɗo hawnaki wallude kamɓe républicain ji kanko Tim Scott noon o wi wonde ko ene wayno haysindo kanko Darlene e débat mo wadduno en e mo foɗodirte ko fati e laamu oɗo sa joni ɗum noon siftindon tan ko woteji mabɓe jogori wontude kadi ko ñande talata garoɗo en ene wayno ko haysindo débat o ene kanko Darlene o wawani jabade won namde wonde Tim Scott o wi wonde kene wayno ko kanko Darlene Graham ko neɗɗo moɓe poti gembude kamɓe républicain beele ne heeɓa wonde candidat pour ɗum noon lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kontinde wontude e jonde makko kanko Lindsey Graham ene wayno ko sénateur cankinoɗo dumuno ɓennuɗo toon to Washington. Habaruji men hande toon to États-Unis ko tumnade kadi ko yalti toon to journal biyeteɗo Yahoo News ɗum noon ɓe mbi wonde kadi wayno ko gouvernement fédéral woni koye ƴewde peeje fof hebde kabaruji ɓeɗo yimɓe sofiroɓe autoji mawɗi ɗum noon ko autoji mawɗi ko mbiyata trakuji ko wawi wonde fof tumnade hande ko yalti ne wayno ko kamɓe gouvernement fédéral yitama wonde ɓe namdi kena abboye 17 million neɗɗo taw ko yimɓe sofiroɓe ɗiɗon autoji pour hebde kabaruji men holto goni ɗum noon e wayno ko ɓeɗon sofiroɓe ɗiɗon autoji ko licence uji joguiɗi en ɓe jiiɗi andude ɗumen e jiiɗi andude kadi holto goni e hotta kañum gonen koyemen joguino kayitaji ko anduno tan ɓe mbawi battino darade nokkuji ɗi ganduɗa ɗiɗo autoji mawɗi toon to pesere eɓe dartino won sofreɓe won eɓe namdo ɗumen so kewi kayitaji kono ko anda tan ne wayno oɗo sa joni oɗo systéme ɓeɗo sofiroɓe ɗiɗon autoji kañumen koyemen ene wayno ko kala ko woni licence uji jogui ko licence uji état fof kadi ne jogui peeje muɗum walla jogui kuule muɗum no rokkirta licence uji ko wawi wonde fof ko e ko yalte ko habaruji hono kamɓe état ji kene wona nogas ɗiɗi état e yante kañumɓe district de Columbia ɓe wani koɓe goni koye haɓede kamɓe koye mabɓe pour hadde gouvernement fédéral hebde kayitaji walla habaruji ɓeɗo yimɓe sofireɓe ɗiɗo oteji surtout oteji ɗi ganduɗa taw kutorto ko licence uji biyeteɗi CDLES oɗo systéme kadi ko systéme gonɗo ɗo e cosaɗo guila hitande ujunere 1997 taw ko congrès mo États-Unis kañum hoɗum sosno ɗum ɗon ko wawde wallude état ji gonɗiɗo États-Unis fof mbawa pour beele mbawa wostodirde kala ko fati information ngaji ɓeɗo sofira ko ɗum waɗi donc gouvernement fédéral yiiɗi fawde hen junggo muɗum pour ande ɓeɗo joguiɓe ɗiɗo autoji mawɗi hol kañum en e kadi so tawi jogui kayita e leydi habaruji men international giɗoɗen ko jokkodiral hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Canada tumnade ko yalti hande hono kanko Donald Trump ene wayno o jaabima kadi ene wayno ko caggal nde kanko premier ministre mo leydi Canada hono kanko karni nde o haali hanki o wi wonde ko ene wayno ko leydi Canada ma watto ɗum noon dollar pour dollar kala nde kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi ɓe ɓeydi sanction ngaji ko fati en jokkodiral jeegogol ngal hakkude kamɓe États-Unis kamɓe Canada siftintan ton ko kanko Donald Trump laamu makko sakiti ko kadi fawi ɓeydi tarif gonnoɗo ɗo no kene wona 50% ɗum noon
non ko wiide wonde ko kamɓe Canada en wayno oɗo sadio en ɓe jaɓani continde haalde haaluji donc sibabude kanko premier ministre mo leydi Canada o dartini ɗiɗo haaluji pour ƴewde maslaha beele no wona hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Canada ko fate jeeygu ene wayno ɗum woni Canada kanko Donald Trump e nder konngudi ɗo windi kadi truth social makko wi wonde ko leydi Canada kañum hoore mum ƴeewata ko heɓde balle walla ƴeewata ko heɓde jingere ndeɗon jingere taw wawi heɓde ɗum tan ko état ji jeeyaɗi États-Unis kono e wayno ko Canada kañum hoore mum jeeyaka e ɗiɗon état ji kanko ko Donald Trump kadi ene wayno ko continue ha ko woɗɗo e wiide wonde ko Canada ni kañum hoore mum ala gardingo oɗo sadio en ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa haareji ko sipabude hakkude makko e premier ministre mo Canada hono kanko Peter Carney ko wawi wonde fof Carney kañum hoore mum wi wonde ko ene wayno ko oɗo sadio en kamɓe Canada en wayno so ɗum ɗo continue kamɓe États-Unis ko mbaɗata ko e mbi wonde tugiti jeetati lewru septembre ɗum noon lewru arandu caggal nde fête du travail ɓeni en wayno ko kamɓe Canada ko siɓe mbatto ɗum noon kala ko États-Unis waɗi ko fate sanction ngaji walla ko fate ɓeydude toggude tarif gonɗo hakkude mabɓe en wayno ko kamɓe nden puddoto wadde kamɓe ne wattade ala yakare wonde ha kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo artiɓe ɗeɗo leyɗele ñaɓe jamdi ɗin dukoji gonɗi mabɓe siftini ɗon tan ko Canada ko mettini wi wonde ko ene wayno ko sakkiti ko kamɓe États-Unis ene wayno ɓe pawi kene wona 50% e ɗum noon koye tarif frais de douane gonɗon wonande produit ji kene hiise kene abo milliard uji nogas produit ji gummoto toon to Canada toon to Sénégal en wayno ko kanko affaire makko kanko Ousmane Sonko président assemblée nationale ɗum noon affaire makko mo wat dañjuno e Adji Sarr ɗum noon ko gila kanko hoore makko naata en laamu nene continue haale toon to Sénégal siftinde ɗon tan ko kanko biyeteɗo kanko nde Khady Ndiaye ene wayno o yaltino hanki e médias sociaux ji ɗum noon wonde Adji Sarr ɗum noon kadi haalluji ɗi o haalanno wiiti wonde ko gonɗi ni wonde o kanko hoore makko o haalano gonga ndende ɗum ɗo enquêtede ene kandi kanko hoore makko wasdemo haalde gonga ɗum noon ko yinno ko oɗon saahi ko dandude Ousmane Sonko kono noon ko wawi wonde fof en wayno ko caggal nde kanko Adji Sarr nde o heeɓi garanti wonde ko kanko nde Khady Ndiaye ko haalal ko fof wona pour wasko mo huuli walla ko heɓanno to Ousmane Sonko o netti heɓde ɗum est ce que ko sibo Allah sono ari o lisi wiide mo haala gonga ene wayno ko kanko Ousmane Sonko kanko no jaabima ñalawma wi d'abord ko anda oɗo debbo mo kalteɗo kadi ene wayno ko gueɗe ɗe cakaram ɗe fof kanko meɗen wadde ɗum ɗo fof noon ko haalluji ɗi ganduɗa kanko Ousmane Sonko kadi o windi ɗum windi ɗum kadi e média social makko ko wawi wonde fof kaɗo haala nana tout enne à partir de altine janggo ko ɗum jogori wonde toon ko yardete café toon to Sénégal hakkude kanko Ousmane Sonko e Adji Sarr siftini toon tan ko Adji Sarr caggal intervention makko kanko nde Khady Ndiaye ene wayno ko Adji Sarr kañum hoore mum wi oɗo sadio en pari pour dossier muɗum ñawore nde kañum hoore mum wino ñawore waɗaka no foti yaarude toon to Sénégal ndeɗo ñawore uddito ɗum noon ko dossier Adji Sarr contre Ousmane Sonko habruji men international hande tumnade kadi e habruji gummiɗi toon to haare hakkude kamɓe Russie e kamɓe Ukraine ene wayno ko pellodiral nenen continue tumnade e ko yalte ñalawma he wiya wonde kadi ko kamɓe Ukraine ɓe mbawi bombude toon kadi nokkuji toon to Russie ɗum no ɓe mbari kene wona ko famɗi fof sukaɓe tan kono noon tumnade konngudi gummiɗi toon to États-Unis noon kanko Mike Pence ancien vice président e ɗum noon kay laamu makko kanko Donald Trump manda makko gadan e nder konngudi haali o wi wonde ko daññata Russie tan ko ene wayno ko kaɓɓirɗe gadde taw kaɓɓirɗe dokke Ukraine ɗeɗon kaɓɓirɗe bawɗi yandinde bomboji balistique ɗiɓe kamɓe Israël kamɓe e Russie ɓe berlotode ɗum ɗo noon kanko Mike Pence o haali ɗum ko caggal nde fottidiri e journal goto biyeten Nation News ɗum noon ko ñande dimanche hande o wi wonde kene wayno ko risinaɓe oɗo saha joni kutorto ko missilaji kewɗi doole ɗiɓe berloto mbiyata balistique ɗiɗo missilaji noon so tawi ene wayno ko kamɓe Ukraine ɓe mbawi dañde kono yandi ɗum tan ene wayno risinaɓe ala ko hankkadi fof ko jogui ɗum ɗon noon ene wayno ko siftinde ɗon ko kanko Mike Pence omo jeeya kadi e yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe États-Unis supportuɓe Ukraine et surtout haare mumen contre Russie habruji men international hande yimɓe ɓe mennoɓe wonde ministre uji affaires étrangére de leyɗele France e leydi Grande-Bretagne kene ɓuura temedere neɗɗo mbaɗi kañumen koyemen ɗaɓɓande walla lettere wiide wonde koyen wayno ko kamɓe Israël eɓe poti dartinede oɗo saha joni sigo e peeje ɗeɓe goni ɗe kadi ko mumtude palestinaɓe e leydi Palestine ɗum noon kadi e tumnade kadi kamɓe Angleterre koɓe kaali ɓe mbi wonde ko didol olol kamɓe Israël ɓe mbaɗata pour wiide won ɗum woni keerol mabɓe e palestinaɓe ñande fof eɓenen dirtini didol ngol ha yetto gueji ɗum noon firti wonde koɓe jiiɗi mumtude palestinaɓe fof nokkuji men ɗiɗo haalluji noon sibabude wonde ko kamɓe mennoɓe wonde ardiɓe affaires étrangére leyɗele France e leyɗele Grande-Bretagne rendidi ɗumen surtout condamné Israël ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa henna ko kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ɓe beelaka ɗum ɗo fof noon e wiide mabɓe kamɓe ɓeɗo henna won mennoɓe ardade affaires étrangére e wiide mabɓe kadi ɗeɗo peeje ɗi Israël waɗa ɗe fof ene wayno aduna fof nen ndaara ɗum noon kadi ene wayno so tawi ala so dartinaka ɗum noon kadi firti
en wayno ko aduna fo no woni hen pour muɗum donc lettre o en wayno ko nelda ko kanko président mo États-Unis kanko président mo France Emmanuel Macron e kanko premier ministre mo leydi Angleterre biyeteɗo Andy Burnham oɗo lettre kadi signi ɗum kena boye 52 yimɓe ganduɗa en mennoɓe ligguey diplomate uji français e 50 neɗɗo kadi tako jeeya toon Angleterre ko yimɓe diplomate uji mennoɓe wonde ambassadeur walla mennoɓe wonde e affaire étrangère ko wawi wonde fof en wayni ko ɓuuri hewde e yimɓe ɓeɗo kadi signinoɓe oɗo lettre ko yimɓe mennoɓe liggade toon to poste uji toon to Égypte toon to Iran Bahrain Israël Syrie ak Turquie Kuwait Saudi Arabie Saoudite en wonde Qatar ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere wonande ummade toon to moynori hande khabaruji men cakkiti en wani Iran tugnade hande kanko président mo leydi Iran ko haali wi wonde gon wayno ko wawata wallude kamɓe États-Unis kamɓe Iran ɓe ndeje ton ko nanodiral ciñinonongal nanodiral ngal kadi pour wiide nanodiral famamuye gongal hakkude kamɓe Iran e kamɓe États-Unis ko ɗum so ɗum ala e wayno ko kanko ministre mo affaires étrangères mo Iran kanko hoore makko e nder konngudi ɗi haali kadi wi wonde ko États-Unis ko menace ko fof pour wiide ne ɓitta Iran ko faati e ngalu mum ɗum ko hundinde jogorani marche ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni ene fada hono kamɓe Iran holkoɓe jogori wadde walla kamɓe États-Unis koɓe jogori wadde kono noon kamɓe ene wayno ko yalti sécurité o noon kamɓe Iran ene wayno ɓe mbawi jokkodirde leyɗele takkiɗe ɓe fof ɗum no hoddi mabɓe pour wiide wonde ko kala ko faati e commerce gonɗo hakkude mabɓe enen yo continue yo watte haqqille no fewi eko yalti ñalawma kadi haysinde wonde ko kamɓe huti en ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe Iran ɓe sipporti wonɓe toon to Yemen haysinde ɓeɗon continue kaɓe e oɗo sadio Arabie Saoudite ene wayno ko yalti ñalawma wiya wonde ko kamɓe Iran ɓe invitama yoɓe ngara e oɗo pacte ciññinaɗo hakkude kamɓe Arabie Saoudite Pakistan en wonde Turquie ɗum noon soɓe jante mumen firti wonde koɓe jogo doole pour wiide wonde ko kala memɗo goto e ɗeɗo leyɗele ene wayno ko kamɓe foof mabɓe janti amin bendi doole mabɓe kaɓe kaɓa e muɗum ko wawi wonde foof ala confirmation jaltu taw est ce que kamɓe Iran o gongira gonga ɓe invitama yoɓe ngar kamɓe koye mabɓe janta e oɗo pacte ɗum noon kadi ari ɗiɗo habruji noon gari ko caggal nde kanko prince Mohammed Ben Salman woni jillu makko toon to Paris jillu ngu kadi ko jillu invitation officiel tugnade habruji gomriɗi toon to Radio France International bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sanama jokkodiri joni équipe meɗen toppiti ɗum fati coftal ɓalli ɗum noon e oɗo ñalawma dimanche 23 lewru août hitande ujunnaji 2026 bisimilla Tijani musidɓe tedduɓe tiyankoɓe haalirde radio Wolsare kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen nder leydi Mauritanie hello men tournomaji Fouta hitande ujunnaji ɗe 26 rimdadema hitande ujunnaji ɗe 26 pottalki yiide hande ñalngu nayɓi to wuuro Yumanhire kippu Yumanhire kañum jaɓɓino kippu jowol pottal ngal wawi gasire ko ɗekki 00 kiide hanki to wuuro Garli kippu Garli kañum heeɓi polgue yesso kippu jingue taw ko logol gotol e ndiga ñalawma 26 duɗo lewru ndu gonɗen ne waɗi derby rimdande ma hitande ujunnaji ɗe 26 so woni 16h30 GMT to wuuro Koundé Rew kippu Koundé Rew ma hiwdere kippu tokomaji kabaruji tournomaji Fouta hitande ujunnaji ɗe 26 joni jokkodiren e musidɗo men Foutangue Diaw ko noon tigui Seydi Niang en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare no mbiruɗa ni jeen toon to département de Mbagne tournoi AJDM ñalawma hande nangodirno ko dabbe e Balingoya to terrain mo Balingoya ko dabbe dañi polgue dow Balingoya gotel e ndiga macci ɗimmo pettunoɗo ñalawma hande ko hakkude Bourgou Doune e Bouchama ɓen mbaddi ko ɗekki ɓolum e ɓolum tournoi AJDM 2026 so Allah tawni en ñalawma janggo 24 lewru août ko hakkude Garlol e Soromale on macci fetere ko to terrain mo Soromale macci ɗimmo ñalawma janggo so Allah tawni en ko hakkude wuuro Tampidaro e Biguru Ban de ñande 25 e 26 macci ala ko ñaldi foftere saabu ko e Mawlud hawrata caggal ɗon ñangel kalen tournoi winding 2026 tawni yuɓɓi ɗum association AJDW ñalawma janggo woni final so Allah tawni en 24 lewru août ko hakkude FC Pelital e FC Lewlewal ciftinen noon FC Pelital kañum jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi FC Lewlewal jogui ko toɓɓe joyi ɗum noon caggal pottel ngal kikede janggo ma en gandu hol équipe gonɗo champion hitande 2026 to wending ñangel taccen mayo jeen toon to Gollera tournoi Gollera 2026 ɓe goni koye deuxiéme édition ñalawma hanki nangodirno ko Madina Diadji ɓe hayre Gollera ɓe mbaddi ko ɗekki ɓolum e ɓolum ñalawma hande noon fotuno ko wuuro Fonde Gande kañum e Nguy ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel cuɓaɗo homme de match ñalawma hande wiyete ko Moussa Sow numéro 14 FC Fonde Gande
ha joni ton to leydi Sénégal tournoi de l'émergence bongo bokke jalluɓe 2026 nangodirno ko FC Agnam e FC Baroɓe ko Baroɓe wattini samtadeɓe tati e ndiga on matchi fetta koto stade mo Abdoulaye Daouda Diallo tinamo kiide hanki puɗɗogol tournoi jalawali hitandu jonnaji ɗe nogas e jeegom 7e édition kiide hanki to wuro Koundel Wargo kippu Koundel Wargo kañum jaɓɓino kippu wuro Gobi pottal ngal wawi gasiri ko ɗekki 00 ñalawma hande to stade municipal mo Sadel kippu Sadel kañum hiwdirno e kippu Koundel Rew pottal ngal ko Koundel Rew wa yaade nder terrain Sadel fi ɗum loggol gotol e ndiga kettoɗen préparateur physique kippu Koundel Rew hande min nanno liste pour affronter Sadel. Mais je dis ma match c'était bien passé machallah mais premier mi-temps au début nous c'est on a mis devant la femme de mais devant femme de plus terrain mais finalement nous min jey hamin garti deuxième mi-temps c'était le score toujours 0 partout mais dans deuxième mi-temps le coach a failli faire quelques changements 4 joueurs comme ça dans le match en Kandé reprendre en Kandé à la 31 minutes une passe décisive Baba Niass Oka wadi min der filé ji c'était l'attaquant de Olympique Sabha le petit frère de Mama Niass quand ko kamen une victoire tonto stade municipal mo Sadel 1-0 pour le moment notre compteur avec 3 points tournoi jalawali hitandu junnaji de nogas e jeegom 7e édition ma fuddito nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru gonden to wuro Ngijilon kippu Ngijilon ma hiwndere kippu Gawdal tournoiji dande fori jatten hen koye musidɗo men Iba Bilali Sall gonɗo to wuro Jingue to stade Woyndu Bour musidɗo Tijani Niang championnat ji dande fori en jokki fittude ha joni hande en hawre dimanche 23 août 2026 puɗɗorɗen toon to wuro meɗen Ganki musidɗo meɗen Oumar Adama Diako kanko joddi toon radio Jowol Sare o wi hande hawruno ko FC Belel Mbarodi kam e FC Bambare pottal ngal gasiri ko ɗekki 2 buts partout to wuro meɗen Dala e Jeejugol jodni en toon ko musidɗo meɗen beteɗo Pele Ndiaye hande hawruno ko FC Barol kam e FC Jeejugol pottal ngal gasiri ko 2 buts à 0 en faveur de FC Barol bi gadano marki ɗum ko joueur mabɓe beteɗo Amadou Ba marki deuxième but o ha joni ko joueur mabɓe beteɗo Gorel Gueye championnat Jingue jeeri noon so Allah jaɓi ko janggo ɓamtata caggal nde ɓe jeehi hanki toon to wuro meɗen Garli dans le cadre du tournoi beteɗo Rim Dande Maayo wonno ko Iba Bilal Sall sawto ene ɗo fo ɗo e Jingue jeeri Tumbere radio Jowol Sare tinamo puɗɗogol ñalawma hande tournoi Demet hitandu ujunnaji ɗe nogas e jeegom deuxième édition kiide hande to stade municipal mo Demet kippu Demet kañum hiwdirno e kippu FC Canal Plus pottal ngal wawi gasiri ko ɗekki 1 partout jencuudi tournoi district de Bogué ñalawma hande ne wanno pottitte tati kippu FC Barça kañum hiwdirno e kippu FC Carrefour ko FC Carrefour wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e ndiga Hudallay kañum heeɓi polgue yesso kippu AND 3 taw ko loggol gotol e ndiga kippu FC ñooli kañum heeɓi fartange yesso kippu FC Mbon Jeeri taw ko loggi tati e ndiga ñalawma janggo Al Amra ma hiwdire kippu FC Central so woni 17h GMT kippu GBK ma hiwdire kippu Wabbunde so woni 17h GMT pottal sakket ngal 17h GMT kippu Bogué Escale ma hiwdire kippu Inter tumnade fédération mo leydi Mauritanie ɓe kolliti hono campagne qualification coupe d'Afrique hitandu ujunnaji ɗe nogas e jeeɗiɗi fati équipe nationale mo leydi Mauritanie eɓe kumpita hono public et sportif mo leydi Mauritanie pottal équipe nationale mo leydi Mauritanie tijjanogal nogas e nayi lewru septembre hitandu ujunnaji ɗe nogas e jeegom ngal ɗo pottal jogori fettude ko to leydi Maroc to Casablanca ɓe kolliti stade Cheikh Boydi gonɗo e Santhie stade olympique gonɗo e Santhie stade municipal mo Nouadhibou ɗiɗo suji foof mbawata fettere ko fati pottal équipe nationale mo leydi Mauritanie tijjengal nogas e nayi lewru fandarade hakkude kippu Mauritanie e kippu centre Afrique so woni 17h GMT kabruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare to mbawi wonde foof musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Sare ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni e junggo mum nde waɗante en jaam